الفصل الثاني. نعم. في ذكر آبائه وأمهاتهم. نعم. في ذكر آبائه صلى الله عليه وسلم. نعم. وأمهاتهم. نعم. يا غائس البحر. نعم. للأصداف. نعم. عندي أصداف. نعم. بها درة. نعم. أعلى من الجلم. نعم. يا غائس البحر. نعم. E hema jumpoowo e maaje. نعم. Jumpooje, maana mutoowo e maaje. نعم. Aɗa yiiloo للأصداف wonande coomli. نعم. عندي أصداف, anndu mbeɗa jogii sadaf. نعم. Sadaf ko حيوان بحري. نعم. Wonata koye nder maayo. نعم. بها درة, waɗi durra. نعم. Durra won lu'lu. نعم. أعلى, kañum ɓuri ɓamtaade. نعم. Kañum ɓuri teddude. نعم. من الجلم, e lewru. نعم. Eey. Aan jiiloytooɗo sadaf. نعم. Aɗa jumpa e nder maayo. نعم. Aɗa gaa e Tiwaawoon. نعم. عندي أصداف. نعم. عندي, ene ɗo am ɗo. أصداف, coomli ɗi ngannduɗaa, بها درة. نعم. أعلى من الجلم. Elle won naamniiɗo mbo. نعم. Wiya mbo, Ceerno, sadafuuji ɗi njogiɗaa ɗi. نعم. Takana mofti durru ɓurɗo toowde e lewru. نعم. Hol kañum? نعم. O wi محمد. Muhammadu. نعم. صلى الله عليه وسلم. نعم. نور, kanko woni annoore. نعم. عبد الله, o ɗo. نعم. Abdallahi. نعم. Abdallahi jibini Muhammad. صلى الله عليه وسلم. نعم. Woni faandaare nde tan. نعم. Ko haala ko ɗo ko aska Annabi صلى الله عليه وسلم. نعم. Asko Annabi صلى الله عليه وسلم. نعم. O yiɗi haalande meɗen. نعم. والمعنى، أي يا أيها الباحث. نعم. عن الأنساب العالية. نعم. تعال إلي. نعم. E hema aan bittoowo askaaji maana toowɗi. نعم. Ara ɗo am ɗo. نعم. فإن عندي نسبا. نعم. أحسن من جميع الأنساب. نعم. Mbeɗa jogii maana ni jooni asko mo ngannduɗaa, kañum ɓuri teddude e kala askeeji. نعم. وأشرف وأعلى. نعم. Kañum ɓuri teddude, ɓuri toowde. نعم. Kañum ɓuri moƴƴude. وأغلى. نعم. وأجمل من اللؤلؤ. نعم. وجميع الجواهر. نعم. وألمع. نعم. وأنور من القمر. نعم. Eey. Ɗum dey. نعم. Te noon, oɗo aske ne waɗi درة اليتيمة. نعم. الغالية النفيسة. نعم. Aɗa anndi cakka ene waɗa diigal. نعم. Haari ɓurnde teddude nde. نعم. Woni au centre. O wi oɗo aske mo kaalten. نعم. Sin koddiri ko maana jooni ko cakka. نعم. Diigal ngal nani heen. نعم. Holi on? ذات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. Wadde ko محمد ابن عبد الله. نعم. ابن ɓi شيبة الحمد. نعم. Oɗo Shayba oɗo, o wiyete ko Abdou Muttalib. نعم. Abdou Muttalib jibini ɗum ko Hashim. نعم. Hashim jibini ɗum ko Abdou Manaf. نعم. Abdou Manaf, kañum woni biyeteeɗo Mughira o. نعم. Mughira mananta o, kanko woni Abdou Manaf. نعم. Ma'a wondude Qusayyi. نعم. Qusayyi jibini Abdou Manaf. نعم. Qusay jibini ɗum ko Kilaba. نعم. Kilaba jibini ɗum ko Murra. نعم. Murra jibini ɗum ko Kaaba. نعم. Kaaba jibini ɗum ko Luway. نعم. Luway jibini ɗum ko Ghalib. نعم. Ghalib jibini ɗum ko Fihr. نعم. Fihr jibini ɗum ko Malik. نعم. Malik jibini ɗum ko Nadar. نعم. Alkarami teddu. نعم. Nadar jibini ɗum ko Kinana. نعم. Kinana jibini ɗum ko Khuzayma. نعم. Khuzayma jibini ɗum ko Mudrikata. نعم. Mudrikata jibini ɗum ko Ilyas. نعم. Ma'a Mudaril Hamra'i. نعم. Mudar boɗeeje. نعم. Arabeeɓe ene njogii aada, so ɓe mbii neɗɗo ahmar, نعم. ko abyad ɓe paandi heen. نعم. Noon wonno aada maɓɓe. سرهم noon, wonaa sirru maɓɓe, alaa, ko lasli maɓɓe. نعم. سرهم ko أصلهم. نعم. Ko lasli maɓɓe. نعم. سرهم ko أصلهم. نعم. Haa ɓeydo leerde. نعم. O wi عدد. نعم. Ya limtu gel biyeteeɗo Nizar. نعم. Oɗo jibini Mudar. نعم. Nizar ne jibini ɗum ko Ma'adda. نعم. من يجاوز عدنان. Kala e mon gaskinɗo yawti Adnan. نعم. فتكذيبه, pennugol muɗum. قد جاء, ari, من العلم. نعم. Wiyama alam oɗo. Faala ko Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم. نعم. Hono noon, koko waɗa he Nelaaɗo wi, Ibn Abbas habri, نعم. أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا انتسب, so askitiniima, لم يجاوز معد بن عدنان. نعم. ثم يمسك, o nangito. نعم. O wi كذب النسابون. O wi noon مرتين. نعم. أو ثلاثة. نعم. Askinooɓe ɓe peni. نعم. Eɓe peni, so ɓe njawti ɗo ɓe payi yeeso. نعم. Hakkunde men e Baaba Adama. نعم. رواه مسند. نعم. في مسند الفردوس. نعم. Suhayli noon wi, ko selli ko e oɗo hadisa. نعم. Koye konngol Abdullah ibn Mas'ud. نعم. Wonaa Ibn Abbas. نعم. Selli ko e o hadis. Ɗum waɗi noon, Ceerno o wi, ene waawi wonde al alam oɗo kaalteeɗo. Taw ko Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud. نعم. فتكذيب قد جاء من العلم. Nelaaɗo kam haɗi ɗum. نعم. Ɗum kam sikki alaa heen. نعم. Al alam noon, o wi ko المشهور, نعم. lolli, Almashhuru ko lolli. Nani de. Wa huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa rubbama yakunu arada bihi Ibnu Mas'ud. Naam. Ibnu Mas'ud. Naam. Ene waawi taw Ibnu Mas'ud, ɓayde kañum wiyaama ko hadis kaalɗo o, kañum ken ɓuri haalde heen ko leeri seeɗa. Naam. Waawi wonde heen fof, Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, kamɓe fof ɓe kawri wonde Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, o jaɓata aska makko yawta aduna. Ko to, ɗum tan, ɗum woni ko selli ko, e debbo ko junude haala tan. Naam. A nani de? Takzibu min al alami. Alami o ne sella, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, naam, alam o ne sella, taw ko Abdullah ibn Mas'ud. Naam. O wi hamla ma'addin, naam, hamla rondeede, ma'addin. Oɗo ko masdarun mudafun ila maf'ulihi. Naam. Hamla rondeede, naam, ma'addin biyeteeɗo ma'ad. Ma'ad wona ko bamum Adnan. Li Shamin, o ƴetta ɗo wonno to, o nawa Sham. Naam. Hol nawɗe ma? Ko nabiyun min anbiya'i bani Israila, en wiya Armiya. Armiya. Naam. Wiyama ko on nawi mo. Naam. O ƴetta, o nawa. A nani? Ɓe mbi holko waɗi ɗum? O wi ide Bukhtu Nasara. Naam. E keefeero biyeteeɗo Bukhtu Nasara o. Naam. Fi tadmiri e jirbingol urbihimi. Naam. Arabeeɓe maɓɓe. Naam. E wonno noon, o wi, maana ni jooni, naam, oɗo Bukhtu Nasara, naam, lamma umira bi ghazwi biladil arab. Naam. Anndi Allah ne halka leydi, taw wurtata e maɓɓe ko keefeero. Naam. A nani de? Naam. Wa adkhala al junud alayhim. Naam. A nani de? Naam. O wi wa qatala maqatilahum. Naam. Naam. Linhimakihim fi ma'asillahi. Naam. Wa istihlalihim maharimallahi. Naam. Wa qatlihim anbiya'ihi. Naam. Ɗum addi noon Bukhtu Nasara wurtede e maɓɓe. O yamra, naam, Armiya oɗo bun Halfiya, yo, maana ni ko annahu nabiyyun min bani Israila, naam, e on maaja. O wiya, yaata Ma'ad bun Adnan, naam, o jeyaa koye maana jiginaaɓe Muhammadu Khatimin Nabiyina, fa akhrijhu an biladihi, naam, wa ahmilhu ma'aka ila Sham. Naam. Nawmo Sham. Naam. Naam. Eeyi. Won wiiɓe, o wi li annahum, sabu kamɓe, ko hurumatillahi, hormaaji Allah, naam, kadi hataku eɓe kunci, naam, is qatalu, tumde ɓe mbari, naam, anbiya Allahi, annabaaɓe Allah, naam, min jurami, e bakkat walla tooñannge. Naam. Kamɓe ɓeeɗo, eɓe kunci Allah wurte maɓɓe oɗo keefeero biyeteeɗo Bukhtu Nasara. Naam. Ɓe mbi holko waɗi noon Ma'ad itteede toon nawa Sham? Naam. O wi imanani jooni, iwa is kana, sabu o laatiima, naam, kanko Ma'ad haamila, kanko woni doondiiɗo, naam, nuurillahi, naam, annoore Allah nde. Naam. Annoore Allah nde woni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wadde ndeen, kana o laati ala hifzi, o mbayi ndeenka, naam, al ilahi dewteeɗo o, bila shakkin, taw aldaa sikki, naam, wala tuhami, taw tuuma mum alaa heen. Naam. Kanko rondi annoore Annabi. Ɗum waɗi o dogna. Naam. O dogna. Wo qiila wiyaama. Alen ɗo wi ko Armiya ƴetti mo. Naam. Wo qiila wiyaama ko fal malakaani. Naam. Ko malaykaaji ɗiɗi, haamilaani bihi, kañum en ndondiima jaade e makko. Naam. A nani de? Wa za, ngol ɗo konngol noon, naam, bindi ko malaykaaji ɗiɗi, ko hadith Ibnu Abbas. Naam. Akhi, musidɗo, al hikami, ganndal, naam, haa ñeeñal, naam, wono sella, nani de? Naam. Ibnu Abbas, Ibnu Abbas woni Abdullah Ibnu Abbas. Naam. Nelaaɗo duunino. Naam. Wa qiila wiyaama, Adnaanu, naam, biyeteeɗo Adnaanu o, naam, fal mahmuulu, doondonooɗo o, waaliduhu, ko jiknaaɗo, naam, jiknaaɗo, naam. Nana ko Ma'ad o wino. Naam. A nani de? Waaliduhu, naam, wona ko jiknaaɗo Ma'ad. Naam. Sabu Ma'ad jibini ɗum Adnan. Adnan. Nane o wino mo ko Adnan nawa. Naam. Jooni o wino sella. Taw doondonooɗo o. Naam. Wona Ma'ad, alaa ko baamum Ma'ad. Naam. Ene wiya Adnan. Wa qiila Adnaanu, naam, fal mahmuulu, doondonooɗo, naam, waaliduhu, ko jiknaaɗo Ma'ad. Naam. Wal awwalu, garawiniingol ngol. Naam. Konngol gadanol ngol, al aksar, kañum ɓuri heewde. Naam. Al asfa, kañum ɓuri laaɓde. Naam. Ñal kalimi e konngol. Naam. Wadde wiyde nde Ma'ad nawa, naam, kañum ɓuri lollude, naam, kañum ɓuri laaɓtude, naam, kañum ɓuri kadi maanaa jooni ɗum ɓuri jaggeede. Naam. Ɗum ɓuri jaggeede. Naam. Wa Bukhtu Nasar. Naam. Nasara. Naam. Wa Bukhtu Nasara. Naam. Oɗo keefeero. Ida tum niiraanuhu. Naam. Jayli makko hamadat ñifi. Naam. Raddu, eɓe ndutti Ma'addan biyeteeɗo Ma'ad o. Naam. Ila akhwalihi, feewde e hawraaɓe makko. Naam. Alkarami tedduɗo. Naam. Nden Bukhtu Nasara waɗi ko waɗanno. Naam. Halki ɓe halkanno. Waɗi ko wela. Caggal ɗum nden fitina o gasi. Naam. Ma'ad itta Saam. Naam. Nawtaɗo wonno to. Naam. Holɗo nawa? O nawa ko Hijaz. Naam. Ta toon o ummino. Naam. Ha? Raddu Ma'addan ila akhwalihi al-kirami. Naam. Ɓeɗo ko Banu Jurhum. Naam. Jurhum. Wa haza Jurhum baytallahi raziqina. Naam. Kamɓe ngonno heen. Naam. Jurhum ko qabila min qabailil Yaman. Kañum en ngon fernooɓe toon baada sadda o. Naam. Nden maana ni jooni eɓe ngari haa ɗoon. Naam. Ɗoon eɓe tawi Ismaila e yummum. Saɗa suftori. Naam. A nanii de? Naam. Wadde noon ko ɗoon o artira. Wa hum kamɓe baqaya, kamɓe ngoni heddiiɓe. Naam. Wulatil bayti ɓe keedde suudu ndu. Naam. Hina izin ngaan sa. Naam. Kamɓe ngonno yontaaɓe ɗoon. Naam. A nanii de? Naam. Eyyo. Aha. Wa zawwajuhu, eɓe ndesnii mo. Naam. Kanko Ma'ad. Naam. Fa yaa husna. Yaa moƴƴere. Ikhtilaatihim, jillindiragol maɓɓe. Naam. Naam. Nanndiral ngal asko, maanaa ni ko ɗum enɗam, enɗam ɗam ne tiiɗi. Naam. Ɗum o yiɗi wiide meɗen. Naam. O wi maanaa ne jooni, naam, wa biha minhum baqiyatun. Woni e maɓɓe heddiiɓe ɗoon. Naam. Ɗum woni wa hum baqaya. Wa hum wulatul bayti yawma izin. Naam. Fakhtalata bihim. Naam. Wa nakahahum. Naam. O resindiri e maɓɓe. Naam. Naam. Eywa. O wi laaqa, o hawri. Naam. Kanko sallallahu alayhi wa sallam. Walla wonaa ɗo? Ibnu Affan. Naam. Nelaaɗo jiidi e Ibnu Affan. Naam. Won Usman. Eɓe kawriti fii Mughira. Naam. Mughira wonno Abdu Manaf. Naam. Naam. Ɗoon Nelaaɗo jiidi. Naam. Maanaa ni jooni, e hawri, naam, e Usman. Aska maɓɓe hawri, kono Abdu Manaf. Naam. Wa Atiqan. Seydina maanaa ni jooni Abubakri. Naam. Oɗo o hawri Annabi. Naam. Ko ende Murrata. Naam. Faruqan, ceerno o goonga e fenaande. Naam. Seydina Umar, o hawre Nelaaɗo ko bika bihimi. Naam. Amma Aliyun, so tawi ko Limaamu Ali, naam, bila sakkin taw sikki alaa, naam, qad iltaqaya eɓe kawri, naam, kanko e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, naam, bi Shaybatil Hamdi, naam, taaniraaɗo gooto. Naam. Oɗo woni Abdul Muttalib, naam, Zil Irdali, naam, joom ɓuri, naam, woni himami, naam, e himmeeji. Naam. Eywa. Naam. Ɗum noon oɗo aska, naam, kañum ɓuri ɓallaade. Naam. Ɗum o yiɗi wiidem, asko anne Usman ibn Affan, naam, o hawre Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, kono taani ko Abdou Manaf. Naam. Naam. Sabu Usman, o wiyetee ko Ibnu Abil Asi Affan, naam, bun Umayya bun Abdou Samsi, naam, bun Abdou Manaf. Naam. Ɗon eɓe kawri. Naam. Abu Bakri, wiyetee ko Atiq, naam, o hawri Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, koye taani ko biyeteeɗo Murra. Naam. Abu Bakri wiyetee Ibnu Abi Quhafa, naam, Abdullahi bun Usman, naam, bun Amir bun Amr, naam, bun Kaaba bun Saad, naam, bun Taym, naam, bun Murra. Naam. Ɗon eɓe kawri, naam, bun Kaaba. Naam. Umar ibnu Khattab, hawri e Nelaaɗo, naam, koɗo Kaaba ɗo. Naam. Li annahu ibnu Khattab, naam, bun Nafil, naam, bun Abdul Uzza, naam, bun Riyah, naam, walla Rabah ni, naam, Riyah tan o wini. Bun Abdullahi, naam, bun Qarda, bun Razah, bun Adiy, bun Kaab, naam, bun Luwayya. Naam. O wi, wa amma Aliyun, naam, radiyallahu anhu, naam, fa aqrabuhum ilayhi sallallahu alayhi wa sallam, naam, li annahu yaltaqi ma'ahu inda jaddihi al-mubashir, naam, Abdul Muttalib. Naam. O ɓuri ɓallaade. Naam. Li annahu ibnu Abi Talib, ibnu Abdul Muttalib. Naam. Wa Rasulullahi, sallallahu alayhi wa sallam, naam, ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib. Naam. Wa Abdullahi e Abu Talib, shaqiqaani. Naam. Kamɓe njiidi yumma e baaba. Naam. Waɗi noon, naam, kanko nehi Annabi. Naam. Caggal baamum Annabi yehi, naam, kanko nehi Annabi. Naam. Min ñanngol. Naam. Sa ƴeewi oɗo aska no yaari ni, Usman e Aliyu, ɓeeɗo ko miñiraaɓe makko. Naam. Kanko Nelaaɗo. Naam. Usman e Aliyu, naam, ko miñiraaɓe makko. Naam. Han? Sabu kamɓe poti martaba to banngal aska. Naam. Nani de? Kanko e bannge goɗɗo, banngal yummum Usman, naam, ko kawmum Usman. Naam. Kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sabu ko ɓi, kanko Usman, ko ɓi banum debbo Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, biyeteeɗo Arwa. Naam. Arwa jibini ɗum ko Bayda. Bayda e Abdullahi njiidi yumma e baaba. Est-ce que? Naam. O Nelaaɗo kaw makko ɗon. Naam. A faami de? Ahan. Naam. A nani de? Kam njiidi yumma e baaba. Naam. Won wiiɓe ni ko funeere makko. Naam. A nani de? Naam. Eyi, Abu Bakr e Usman, ɓen ko e banngal aska, ke ɓiɓɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sabu Nelaaɗo ɓuri ɓe toowde, naam, to banngal aska. Naam. Ɗum ɗo enen paama ɗo, Nelaaɗo resndi miñiraaɓe mum ɗiɗo. Usman, o rokki ɗum Ruqayya Ummu Kalsum. Naam. Wonaa noon? O rokki Aliyu, naam, o Fatima. Won miñiraaɓe makko ɗiɗo rokki ɗumen. Nani de? Ma awsalahu rahimu. Est-ce que waawde mo jokkude enɗam ɗam? A nani de? Naam. Ah, nani de? Naam. Ah, naam. Bayna ma noon, o maanaa ne jooni, o tazawwaja min ibnayhi. Naam. Min ibnayhi. Naam. Naam. Usman e Abu Bakri. Maanaa ne nani de? Naam. Ah. En paami, en no wiimi ni, yazharu minhu aidan annahu sallallahu alaihi wasallam, naam, zawwaja akhawayhi, naam, wa tazawwaja min ibnayhi. Naam. O resi ɓii Umar. Naam. Mana Hafsa. Naam. O resi ɓiya Abubakar. Naam. A nani? Eyi. O resi ɓi Umar. Naam. O resi ɓi Abubakar. Naam. O resdi Usman. Naam. O resdi Aliyu. Naam. Ɓiɓɓe makko ɗiɗi. Naam. Eyi. Allah taso mi. Ha ɓeydo leer. Naam. Naam. O wi jooni jokken. O wi ammal buhuru. Naam. So tawi ko maaji. En kaali sadafuuji ɗi. Sadaf. Naam. Dañcaake maayo welgo de. Dañca koye maayo haal. Naam. A nani? Ɗum ɓuri waaw dañeede. Naam. Ɗum ɓuri waaw dañeede. O wi maaji ɗe noon. Naam. Lisil asdabi ɗi coomni ɗi nanco ɗo. Fasga ya hetto. Naam. Ila tartibihinna. Naam. Min Malik, ɓeɗi rewndirde ɗi. Naam. Tulaaqi kawra, khayra ko ɓuri moƴƴude muntazimi juɓɓude. Naam. Mam yuɓɓin ɗum ha yuɓɓo. Naam. Sadafuuji ɗi ɗi ngonno ɗo. Firti ko yummum. Sadafuuji ɗiya. Naam. Anndi en wiɗi asdafuuji. Naam. O wi en ndi asdafu. O wi Muhammadu Abdullahi noon e noon. Naam. Ɓen ngoni asdafuuji. Naam. A nani de? O wi buhuuraaji ɗi noon, yumiraaɓe maɓɓe. Naam. Yumiraaɓe maɓɓe. Kamɓe ɓeen. Naam. Mbeɗa haalan ma ɗum. Naam. Fo hunno Fatimatu. Naam. Oɗo Fatima, kanko jibini Abdullahi. Naam. Jarani mbeɗa wima mbeɗa rewtanma heen ɓa ɗum ɗo. Gooto e maɓɓe fof ya tolni ɗum e keddiɗo. Naam. Fatima jibini Abdullahi. Naam. Salma jibini Abdul Muttalib. Naam. A nani de? Atik jibini Hashim. Naam. Noon e noon Hubbe e Fatima e Hinta lahu simi. Naam. O wiya mandi. Naam. Waxsiyatu bintu Shayban. Naam. Wa Mawiya. Taw ko bilwawi noon. Salma. Naam. Wa Layla. Udde ya limtu. Naam. Lam tulami a ñiŋataake. Naam. Lam tulami a ñiŋataake. Naam. A nani de? Min hunna, naam, ene maɓɓe, Jandalatun, naam, biyeteeɗo Jandala. Naam. Kono noon la tan so woodi yejjita Atika tan, naam, biyeteeɗo Atika. Naam. Wa Barratun, Barra kadi ne woodi. Naam. Summa bintu Saadi, naam, Zil Karami, naam, joom teddungal. Naam. Rewen ko Salma, naam, e Layla, e Rabab, naam, e Sawda, naam, e Mu'anata, naam, e Mahdadu, naam, e Mahdadu. Naam. Il abiyat. Naam. Il abiyata. Naam. Reen jimɗi ɗi. Naam. Tahtani min ngal ɗi noroɗa. Naam. A nani de? Yummum taaniraaɓe ɓe. Naam. A nani de? O wi ko Fatima. Naam. Fatima, kañum jibini. O wiyata ko Fatima binta Amr bun Ais, naam, bun Amir bun Mahzum. Naam. Kanko jibini Abdallahi. Naam. Ɗimmo o ko Salma. Naam. Binta Amri bun Zaydi bun Lubaydi bun Haram bun Khaddas bun Amir. Oɗo woni yummo Abdul Muttalib. Naam. Tataɓo o ko Atika. Oɗo woni yummum Hashim. Naam. Nayaɓo o ko Hubbe bintu Hulayla. Naam. Bintu Hulayla. Naam. Oɗo ko yummum Abdou Manaf. Naam. Min janngoyi haala makko ɗo haasu Jurhum to. Naam. A nani de? Joyaɓo o, naam, ko Fatimatu bintu Saadi. Naam. En kaalimo. Oɗo woni yummum Qusayya. Naam. Jeegoɓiijo o e Hindi bintu Sarir. Naam. Bintu Sarir. Kanko woni yummum Kilab. Jeeɗiɗo o ko Waxsiya bintu Shayban. Naam. Bun Muharib, bun Fihr, oɗo jibini Murra. Naam. Jeetaɓiijo o ko Mawiya bintu Kab. Naam. Oɗo jibini Ummu Kab, naam, woni yummum Kaba. Mawiya, mushaddadatul ya'i, jubul ya o a siddat ɗum. Lakin khaffafahu shaykhu fi nazmi lid darura. Naam. Ceerno hoybini ɗum, naam, ko daruratu sha'r. Naam. Ko ceerno waɗi ɗum noon. Kono noon, jubul ya o foti ko siddeede. Naam. A nani de? Naam. Eyi. Mawiya. Naam. Mawiya. Naam. A nani de? Eyi. Naam. Wa Mawiya musaddadatul ya'i. Naam. A nani de? Lakin kanko woni yummum Kaaba. Naam. Ha ɓeydo leerde. Naam. Jooni noon ndewnden heen jeenayiɓiijo. Naam. Woni Salma bintu Amrul Khuzai. Naam. On woni yummum Luway. Naam. 10ɓiijo o ko Layla bintu Saad. On jibini Ghalib. Naam. 11ɓiijo o ko Jandala bintul Haris. Naam. On jibini Fihr. Naam. 12ɓiijo o ko Atika. Naam. Kañum jibini Malik. Naam. 13ɓiijo o ko Barra bintu Murra. Oɗo jibini Nadar. Naam. 14ɓiijo o ko Awanatu bintu Saad. Naam. On jibini Mudar. Naam. On woni yummum Kinana. Naam. On yummum Kinana. Naam. 15ɓiijo o Salma bintu Aslam al Qudaiya. Naam. Oɗo woni yummum Khuzayma. Naam. 16ɓiijo o, naam, ko Layla bintu Halwan. Naam. Oɗo woni yummum Mudrika. Naam. 17ɓiijo o ko Rababa bintu Jandala. Naam. Oɗo ko yummum Ilyas. Naam. 18ɓiijo o, naam, Sawdu bintu Ak. Naam. Bun Adnan. Naam. Oɗo ko yummum Mudar. Naam. 19ɓiijo o, naam, Mu'anata, naam, bintu Jawsam. Naam. Oɗo jibini Nizar. Naam. Battuɗo 20 o, naam, ko Mahdatu. Naam. Ma daɗu. Ma daɗu. Oɗo Bintu Laham, naam, oɗo jibini Ummu Ma'ad. Naam. Oɗo jibini Ma'ad. Nani de? Naam. A nani de? Naam. Eyi, tasi al asra Mu'ana. Bintu Jawsam, naam, o yi Ummu Nizar. Naam. Al ja'ilatu isrina. Naam. Ma daɗu Bintu Laham. Naam. O hiya Ummu Ma'ad. Naam. Ceerno noon wi, naam, il abiyata jimɗi ɗi ya reen ɗumen. Naam. Ihfadil abiyata, naam, taghtanim ghanimata, naam, ilmin. Ilmi hadhihi al-buhur, naam, wa asdafiha. Naam. Ma anndu maaje ɗe, ngannda yummiraaɓe ɓe. Ma anndu coomli ɗi, coomli ɗi, naam, ngannda maaji coomnooɗo coomli ɗi. Naam. Maaji moftuɗi coomli ɗi. Est-ce que? Allahumma salli ala sayyidina.